bandiraɓe musidɓe tedduɗi amtuɓe yebde ayawa Piindi TV en garti e mbaddi goɗɗi on calminama ille on manama jettoɗe e wadde bandiraɓe julmbo wuuri bandiraɓe ko soyneteno so saami hocce bazar boutique to Amérique Columbus ina weltina dendagal wona gorko wona debbo accani hay goto d'abord ƴeewe ngal ñantugal ko bazar boutique gonɗo Columbus to Amérique bandiraɓe kala jiɗɗo weltinde intéressement ya bazar boutique to Columbus accessoire vaisselle comci joɗɗi kono noon onon worɓe on jejjitaka kala kin yodna kala kin ñantire nen bazar boutique kono noon haɗani ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɗi GP kala jiɗɗo neldal paaɗo Amérique Columbus walla jiɗɗo gonɗo Amérique jiɗɗo neldal paaɗo ɗo e Sénégal ya bazar boutique to Columbus bandiraɓe kala ko hesɗi wel ha heddo ñalawma gaɗan e nder bamuli wata hay goto eɗo mon toon jontaɗo soccot saabu mo so bettata numéro o ƴette ɗum e écran o woto kala cimtanaɗo jeehe ñantoyɗe juldinen ar hay so yawti ñantanɗe intéressé mon assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe ayawa Piindi TV on calminama on juurama on ñagama duwaw on ñaganama Allah moƴƴere ɗo gonɗon ene gondiɗon kala ko bismade on tan e yewtere moɗon dawrugol dawal tata ɓiwal woni numéro 3e numéro e yewtere nde min gowi filande on kala saaha ɗum noon hande yewtere men dawrugol jaɓɓi ko goto e hoɓɓe goto e tedduɓe to banggue fannu o omo ganduɗa ko Kelel Ndiaye présidente du mouvement Yeejo Fouta kanko ardi nder ɗon fedde wiyetede Yeejo Fouta ko kanko hande jaɓɓiɗen e nder yewtere meɗen ma en garte mo ɗum yogoy toɓi kon hande nden en dokkat ɗum kanko Kelel Ndiaye ko salmodiray yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV Kelel jaam ñallema jaam ñallema bandiraɗo gorko kadi foof mi salmini on mi juurima on yeeɓoɓe Piindi TV ɗo ha diaspora mi salmini on mi juurima on mi salmini kadi mouvement président Yeejo Fouta ɗo ɓe goni enoɓe godiri foof mi salminiɓe mi juurimama ko noon Kelel Ndiaye en natatan e toɓɓe yewtere meɗen ko an ardi e fedde nde wiyetede mouvement Yeejo Fouta d' abord holko woni mouvement Yeejo Fouta manam wonande ɓe ganda andunoɓe ɓe andu ɓe ganda ne ganda holko woni mouvement Yeejo Fouta et pourquoi le nom mouvement Yeejo Fouta ko mouvement mo ganduɗa o darani ko yidde yoltude hujjaji fuutankoɓe rewnorde noon e banggue laamu ngu par ce que en ƴeewi enen fuutankoɓe eɗen ɗeɓi yejjitede e kala régime dewɗo ɗo e nder Sénégal en ɗeɓi yejjidde fuutankoɓe ko ɗum addi ndeɗon idde donc to banggue inde to aussi gaga inde nde to banggue holko mbaɗi on choisir inde beelon mbawa wadde ɗum inde wonde gam kay hujjaji ɗi mbawa yoltede hen tagi min wiide mouvement président Yeejo Fouta innirde mo nde ɗon inde ko yiide tan yidde yo yeccite yo président yeccita fuutankoɓe ɓe saabu wona e oɗo président tan min kaɓi ɗum min mbi ko kala président garɗo e nder Sénégal hankkadi yo wat feere yeccito fuutankoɓe saabu fuutankoɓe koye Sénégal jeeya ene wayno ken ɗeɓɗe yejjitede e Sénégal e duuɓi ne jawti donc kala président garɗo hankkadi yo tinno yeccito fuutankoɓe donc beele heɗen gandi yoga e pelle hande pelle kewɗe nan ɗo ko pelle mantiniɗe donc pelle dilloje no fewi husi teskaɗe beele ena haajoni mbaɗe hiirogayo to banggue dawrugol beele on fedde mon nde waɗani attiré ɓe ganduɗa ko les hommes politiques que ça soit ɓe ganduɗa ko opposant ji walla parti au pouvoir beele on fedde mon nde dillani on fan manam politicien ji ne jiiɗa suddude on eko kol jiɗɗon hollirde ko ɗum wasata wonde hen wasata yiɗɓe fottude walla yiɗɓe fusde walla yiɗɓe sarde fate mouvement président Yeejo Fouta kono Allah walli mouvement président Yeejo Fouta nde min mbaɗimo nde min cosimo nde min mbaɗi hen ko kuule tiɗɗe min kaali hen ko haalullaji tiɗɗi ɗi ganduɗa neɗɗo foof wonɗo woni haade mouvement o sosede neɗɗo foof wonɗo wonno e politique kono noon mouvement o sa naate makko a ɓot tan wutti politique o ligga par ce que darde min minen tan ko yo Fouta ɓamto yo caɗele Fouta ɗe giw donc hay goto narta e mouvement he en haala leader walla ne haala président walla ne haala opposant sa ari ɗon tan kalta ko haala Fouta e ko ɓamtata ɗum d' accord e caɗele ɓayde ko mouvement Yeejo Fouta so heewi ɗo président yeehi ha wiya Yeejo Fouta walla ardiɓe premier ministre uji walla ministre uji gonɗi e nder Fouta hande wonɓe gouvernement he eɓe mbiya yewɓe jeeƴo Fouta hande so tawi caɗele Fouta ene limte onon darde moon holko foti toon limtude banggue caɗele
eyyi minen nde min mbaɗi mouvement président yeeƴi Fouta nde min mbaɗimo créé min mbaɗi souligné ko gueɗe sappo ɗe ngannduɗaa ɗin ngoni les 10 priorités du Fouta ne waɗi heen tan ɗi ngannduɗaa ɗiɗo ɓuri tengtude kono kam priorité ji Fouta ɗi min ndenndin ɗi fof ko sappo sen kaalidi ɗiɗon priorité ko adi fof ko cellal par ce que sa sellani haydara wawa wadde eɗen nganndi Fouta hôpital ala toon joguiɗen toon ko hôpital Wourossogui mo ngannduɗaa ko gila 1972 walla 70 o waɗa toon inauguré waɗama inauguré hannde oɗo saaha o ala matériel o ala personnel o ala gueɗe kewɗe ngala e makko dal hay hygiéne makko hannde woodani donc ɗum woni priorité mo ngannduɗaa oɗon ɓuri tengtude safaro ɗo julɓiɓe fuutankoɓe cafroto gueɗel ɗimmel nguel ko université piidi émergence di jangde di cellal di jangde donc université enen foof eɗen nganndi hannde ɗo Fouta tolni ɗon foti dañde université ɗo ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓe so dañi jeehi ha duuɗal jaaɓi ha tirde ne poti yaade toon en poti dañde université ɗi janggi on woni deuxiéme priorité o ɗon ko troisiéme priorité o ko désenclavement Dande Maayo ngo e Ila Morfino par ce que eɗen nganndi Dande Maayokoɓe caɗele mumen so ndungu ngu tooɓi en jogui caɗele tiɗɗe banggue déplacement Ila Morfino ne ko noon banggue lowre nde e banggue ferlo o ko noon ɗiɗon enclavement ji kadi ene jeeya e priorité ji amen emploi des jeunes kadi ko hunde nde ngannduɗaa ko nden min jiɗani ɓiɓɓe fuutankoɓe par ce que ɓe tampi enen fof en jii hannde Sénégal wona fuutankoɓe tan ko mayata e laaɗe ko wonɓe ɗo e Dakar surtout ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓe ngannduɗaa ko arɓe ƴewde liggey ronkuɓe wawde dañde ɗo dilli par ce que caɗele kewɗe en tahiɓe dañde wonɗo wawde dañde ɗum hannde sa ara bras long wonɗa wawa yettade eɗen nganndi ɗum e caɗele goɗɗe kadi nani heen donc en jii kam hooreje leydi ndi sa tuma nde woni jillu toon to banggue rewo leydi ndi jogi projet kewɗi mbaɗama heen lancé guila inauguration je mbiɗen e haala inauguration hôpital mo Wourossogui o haali haala lancement d'une université ISEP institut supérieur de l'enseignement et promotion professionnelle ɗum ne kadi waɗama heen firti wadde peut être eɗen mbawi wiide taaɓal ngal nani heen gam kay notade e noddago moɗon walla eragol ngo mbatton kala e saaha o nootima fuutankoɓe e garal makko towde ngol ɗo lawol par ce que kono kewmi wiide ni tan ko hunde nde ngannduɗaa nde fuutankoɓe jinno gila ko adi hannde par ce que eɗen nganndi président hen sahaji mboɗo wiya o waɗi hen sahaji ko fonno wadde ko des fois mboɗo wiya noon par ce que woni ko wonno fonno wadde ko wiide ɓeɗo ɓiɓɓe fuutankoɓe mi waɗi ɗum ene poste oji ɗi ngannduɗaa eɓe poti wawde yoltude hujjaji fuutankoɓe eɗen nganndi nomination ngaji kewɗi mbaɗama ko Fouta heedi donc noon ɓeɗon ɓiɓɓe fuutankoɓe dariɓe fodde yoltude hujjaji fuutankoɓe ɓe kalanani président ko fuutankoɓe ɓe poti yoltanede somin neliɓe kadi e président yoɓe kalan président ko fuutankoɓe cohli ɓe mbatta walla ɓe essaye wadde hen rido ɓe calo yettini firti wadde parfois oɗon jogo caɗele wawde hebde président mbiyi yidde haalade walla heeɗe président yidde haalandeɓe ko jiɗɗon haalde min joguima caɗele ha ko président naati Fouta ko par ce que min bindidi lettre uji recommandé min mbaɗi courrier ji simple min mbaɗi jonga jongi ala no min mbaɗani yidde yiide président tout récemment o arno ko France haade makko arde jillu Fouta haade makko wadde tourné makko économie oɗo mo waɗi o ari France min jaɓɓimo toon yidde haalandemo mette amen kono à notre grande surprise min jeehi ko résidence makko to jippotono min tawi o changé jippude o faati banggue goɗɗo min goni toon hamin tampi balɗe ɗiɗi hamin jiiɗi yiidemo kono hay wonɓe toon ɓe cali hollude min exactement holto jippi min dañi hen déception firtere oɗon jogui caɗele wawde yettade no feewi no feewi Sénégal to banggue extérieur to Sénégal e diaspora o foof wona France tan ko diaspora o foof kala ɗo min jiiɗi yettade mo hen hollide caɗele makko ne waɗi barrage gonɗo ɗon woni wonɓe ɗo e Sénégal ɓe woni wonɓe extérieur ɓe joni beele nder tourné aussi wonko mbaɗon activité ha mbawon teskede hen min mbaɗi activité par ce que nde min nani omara nde min ko ɗeɗon balɗe ponnomi arde ka Allah walli hendu wariri beeso o on wiyoɓe ko ɗum waddimi ala no wayata donc noon nde garmi nde min pelliti wadde jaɓɓugal ngal ngannduɗaa ko Podor ha Bakel walla Podor ha Dembankani kala ɓiɗɗo fuutanke ɗo woni yomin gar min jaɓɓo président de la République et à notre façon à notre manière wona jaɓɓademo pour foɓɓude wona jaɓɓademo pour amandemo min jaɓɓortomo ko holludemo holko saddi min holko metti min holko min jiiɗi hebde e on saaha minen fof min telle sur le terrain wona mouvement président yeeƴo Fouta tan mouvement ji kewɗi tellima kala mouvement gonnoɗo vraiment e Fouta tellima yidde hollude président woni ko metti ɗum donc en jii kam e nder jillu he wonde ganduɗa mouvement ji goɗɗi nan toon guila c'est pas l'appel de les cité ɓen ɓe keeɓino caɗele sigi wawde hollide sepponi walla mette men ha saabi yoga e nervie ji jawi no fewi yimɓe ɗum ɗon hol yiyande joguiɗa hen beele onon on keeɓi ɗum walla won hen mbiya keeɓi menace uji beske onon fedde mon nde heɓani ko wayno honno eyyi on fannu kam ko fannu mo ganduɗa min jonnani ɗum hay saaha goto ene wawi noon président taw tinani oɗon programme nde waɗa programme nde
kono peut être ko nde wi hay yonde hakkunde he o tini ɗum par ce que min kam personnellement mi haalnimo ɗum nde min potti hunare mi hollitimo nerviji ɗi présence mumen e Fouta wona hunde yonde bawnoɗo wadde ɗum fof waɗi koko yoɗani par ce que président de la république c'est le père de la nation ko bammo Sénégal fof sene ara ene ara kadi surtout Fouta ko toon ummi ko lasli makko ko ɓiɓɓe makko o tawata toon jinnaɓe makko o fota ardude toon e fiyoɓe yimɓe walla dasoɓe ɗumen yama noon o tinani par ce que nde kalanmomi nde ko hollitimi min ko tinani wonde nerviji ɗi gaari waɗɓe ɗum ɓe noon min mi waɗiɓe comprendre de ko taki ɓe mbaɗi ɗum ko mi waɗi comprendre par ce que président nelimi koye ɓiɓɓe Foutankoɓe yoɓe kalde ɓiɓɓe Foutankoɓe walla ɓiɓɓe Sénégal naɓe fof sen jiiɗi ko Sénégal fof o neli yimɓe ɓe par ce que mo nomi fof won poste mo ganduɗa ko Sénégal fof wawata wadde ɗum utilisé e ɗiɗon poste uji noon ɗiɓe nooma président so tawi tinani Fouta ne jogui caɗele kamɓe poti tintinde président ne jogui caɗele soɓe calima tintinde président ɓe gandi minen ɓiɓɓe Foutankoɓe komin dariɓe hollude président wonko metti min eɓe mbawi wadde nerviji ɗiɗon yo kad min yettade président walla yo carmin walla yo kulɓin min ɗum je les comprends de ce côté là kono noon yoɗani soɓe mbawa yettinde minen min jogui possibilité yettinde poti ɗaccude donc so tawi yettinoɓe kadi mbi wonde on ngala doléance par ce que nani ɗum ne nder tourné wonde ne département Podor ala doléance so tawi fotɓe yettinde mbi noon firti wadde est ce que président e hoore muɗum en tant que président no mbiɗani père de la nation mbo wawi ɗum gëmde beele ne département fof walla région Matam foti wodiri ni taw ala doléance mi sikkani somo waɗa ɗum gum kam par ce que omo andi kam Fouta guila nde wayrata nde par ce que nde min jondi hanni hem wonde 1979 omo aranno guiji ɗon ɗo galle amen ɗo donc noon guila nden omo andi Fouta o ko noon tan wayi ala ko changé hen hayso haalnaka omo foti famde ɗum ala ko haali noon ɓiɓɓe Foutankoɓe daare téléji daare radio ji daare réseaux sociaux ji ene kalanamo wonde Fouta tampi Fouta ne jogui probléme Fouta ne jogui caɗele nde arata nde toon nde omo jotori ɓiɓɓe Foutankoɓe ne jogui caɗele donc to banggue ha joni tourné économique o par ce que en jii yoga projet mbaɗama lancé ha tengti désenclavement o haali ɗum ne kadi beele holno jiiɗan en jogui fandar par ce que to won tan hunde haale tan wasa waɗede tan de manière aussi rapidement possible beele ɗum ne aussi on mouvement oɗon jogui hen darde beele ma ɗum wona gueƴe de manière urgente min joɗodima taw wona e fuul momin darodi hunare o kollinmomi hen caɗele Foutankoɓe ɗeɗo ko yi hen o fuɗɗi wadde hen acte o hamin jettamo hen hamin mantamo e acte uji ɗi fuɗɗi wadde proposé Foutankoɓe ɗi acte uji ɗi fuɗɗi wadde en cours ni kono yo tinno yo wat suivi par ce que ɗum ɓuuri wadde important ɗum président won ordre uji ɗi mbatta posé sur la table nder bureau ma ɗi mbatta he exécuté so ɗi jaltiri bureau ma no jiɗirɗa ɗi mbaɗe exécuté ni wona noon ɗi mbaɗirte exécuté moni foof e fannu mum no waɗirta ɗi an noon ne wawi kokka yamirore fewnde faade Foutankoɓe kono noon no yaltirta bowal ni wona noon min jiirata minen saabu surtout wadde nelateɓe jottinoyta ɓe jettinta sa yi kay ɓe darima e téléji ɓe mbi Foutankoɓe ngala doléance département Matam ɓe darima e télé mi yiiɗa sidde inde ɓe kono noon so tawi département région de Matam darima wi Foutankoɓe ngala caɗele département de Podor darima mbi Podor ala caɗele ko hunde hawnide enen fof eɗen gandi ɗum wona ko woodi donc noon ko ɗum taki so président ari ha yiiri yitere mum kam hankkadi golle ɗe kote juuɗe mum ko kañum andi hankkadi holno waɗirta jugé on donc otande on ɗon terme haalama ha président tigui nani mais cikkuɗa wondene hande caɗele gonɗe toon ɗe kanko omo yetti acte wondene o waɗi ɗum remarqué ɗum ina toon o waɗi remarqué par ce que kala aɗa andi neɗɗo kam fatte ha haalne tan peut être ko wonɗo jomum ƴangoy kono enen foof wone men yiiɓe wonde président garal makko wone guure walla wone département ji o weltaki hayso haalani tan ouvertement komi weltaki yimɓeɓe jiiya yeeso makko o weltaki holko weltintuma sababu nde gonka toon ka gara jiiya bandiraɓe ma ɓe ganduɗa nde cohluɗa ɗumen nde are mumen teddinima jaɓɓimama mbaɗanima ko jiɗɗa ko gatta e mabɓe salmindeɓe walla yiitade holno ɓe guurti tawaɓe kamɓe fof ɓe beltanima kono sa tawi hen presque 40% weltanakima walla 50% weltanakima te an ka nelɗo e ɓen ɓiɓɓe Foutankoɓe yo mbaɗane ko cohli ko yo liggane a wawa weltanade ɓe nelɗa ɓe donc en nder tourné ji he haalam projet ji guila désenclavement université ha yo hôpital kono noon to banggue ndiyam haalata beele ɗum ne onon mouvement yeeƴo Fouta ɗum wona caɗele nder diwan bo Fouta o ko caɗele mawɗe surtout diwan ferlo o ferlonkoɓe ne tampi banggue ndiyam eɓe tampi no fewi aɗa yiiya woyndu assez 60 métres de profondeur tawda jomum dañani ndiyam aɗa yiiya rewɓe ɓe ganduɗa ne yen jaaha des kilomètres et des kilomètres donc dañde ndiyam looto hannde jooɗo balɗe tati lootaki ɗum hannde au 21e siècle normalement fotani wonde e nder Sénégal eɗen jogui maaje belɗe eɗen jogui calli
heddi tan ko waɗe no foti waɗirede ni jomumen keɓa ndiyam hande so neɗɗo jooɗima ni wiya en ndiɗo leydi Sénégal no ndi fornirani surtout caggal leyɗele ɗe kala leydi kalandi sikkete ko Sénégal ɓuuri e banggue Afrique so jooɗama ha wiyama Sénégal naɓe won joltoɓe ene jooɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati lootaki caɗele ndiyam ko hunde hersinide vraiment holto ɗum ɓuri wadde accès hande e nder diwan mo Fouta au delà du ferlo banggue ferlo ngo e banggue lowre nde lowre o e ferlo ko wayno gure ferlo ɗe kewɗe hen sen mbaɗi généralisé tan eɗen mbawi wiide ferlo ngo ko heewi hen ala ndiyam ko heewi hen wuuri caɗele ndiyam lowre nde ko pareil donc diwan Kanelo ne waɗi toon ɗi ganduɗa vraiment ene jooɗo balɗe ene donki dañde ndiyam ko lootiri sukaɓe mumen walla ko guppiri comci mumen hay sen daña ko jaari kam ene daña caɗele ndiyam ko vital ndiyam kam neɗɗo wawa wasde jogade c'est indispensable so jooɗama noon ha jomum ne jooɗo 3 jours dañani ndiyam 4 jours dañani ndiyam te ɗum ne ene wayno ko ɗum yejjita e nder tourné par ce que en nanani fof kamɓe ɗo ɗum waɗa souligné e nder tourné ji hayso tawi waɗama kono kam en nanani teskati en nanani banggue en nanani ɗum désenclavement haalama université hôpitaux ji ko wayno hon noon mais ɗum kam nden toɓe allah ko toɓɓere ganduɗa wande culminant e nder haaju département Fouta haalaka e tourné président haalaka e jaɓɓule makko haalaka e kanko e programme makko kono ne waɗi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa min mi waɗima ɗum souligné nde min joddi min tan makko wonde ferlo ngo ne tampi lowre nde département Ranérou eɓe jogui caɗele ndiyam eɓe jogui caɗele laabi département mo Kanelo ne waɗi ɗe ganduɗa guure ɗe ganduɗa vraiment soɓe kaala a wayat tellement que eɓe tampi banggue ndiyam donc on kaldi ɗum certainement ma wima ma dara hen mais est ce que guila hande faade nden guila kalɗon ko woodi ko sosté walla woodi ko jiiɗa waɗi acte comme no ɗum ɗo de sa ay vers positif eyyi ko heewani taw mais nde ummi Fouta aɗa andi phosphate nden ɗo ɗon wanno probléme on kam automatiquement o uddi pour andude hebde hen ko laaɓimo pour uddite watte redémarrer mais il fallait ko heeɓa hen ko laaɓimo ñande ɓe o arti nde janggo mum walla ɓawo janggo mum usine phosphate ndendori o kam on wi yo uddi jusqu'à nouvel ordre donc holno jiiruɗon nden ɗo yamirore min joguima hen beelem par ce que hunde ko ganduɗa ko an fawi hen junggo ma sa yi ko hen ko yahani poɗɗa ko dartinde ɗum ha régla situation o donc no réglire situation firti wadde donc ɗon mbawi yonnude hunde mande rewlal par ce que seppo kewɗi jeyam ɗo haalde haala phosphate Fouta guilay mouvement ji goɗɗi goytima hen firti wadde caɗele ɗen ɗon kadi ɗon mbawi wiide ɗon jogui jortoma ɗum ñawde amin jogui jortoma ñawde ɓe mbi so neɗɗo diguima kasirade so diguima bottade aɗa foti jabde walla hirande ko noon Pulaar wiyata donc noon ɓaadi oɗon acte automatiquement ummima Fouta tan o ummima ɗo tourné Fouta tan automatiquement o waɗi oɗon acte yo udde ha ƴeewe waɗe révisé donc firti ko yimɓeɓe ne jogui ɗamamuya kellel jayi siftinorde tan ha joni ka président mouvement yeejo Fouta en jii kam e nder tourné ji ganduɗa ko renduɓe parti ene puɗodira hen ene gadda lurodir hol message walla hol yiyande ma joguiɗa e ɗiɗon fannuji mouvement président yeejo Fouta ene rendi yiyande nde e golle ɗe e mouvement ji kewɗi yama won hen gadini jibinede mouvement président yeejo Fouta ko wayno dandema e émergent en e ko way noon ɗiɗon foof kadi nde hare nde yeehi ha fuɗɗi wulde min ɓeddi erago yo mouvement ji ɗi foof ndendu mbaɗa haɓɓere wotere hewɓe mabɓe garti min ndendi min puɗɗi liggodade e oɗon fannu ha hande kadi hamin liggo e oɗon fannu ko yidde kadi e weddade erago e ɗiɗon mouvement ji keddiɗi ɗi ganduɗa tawtani ɗi on mouvement taw yoɓe gar min ndenda wona fédération wadde fédération weeɓani mais yomin gar tan min mbaɗa haɓɓere wotere so sene fooɗe min podda sene poussé min pousse saabu koye c'est l'union qui fait la force c'est l'union qui fait la force bandiraɓe Foutankoɓe ndenda yiyande ndenda yidde ndenda anniya mbasen wadde ko message tan mo jinmi weddade wona ko woni ko woodi hande waso wonde ceertugol wiyede hande tan mouvement président walla nden ɗon haare tan gol fof daroro banggue haare wotere alors que harde ko nde wotere par ce que oɗo mouvement adima tan yiide président walla haaldude président keddiɗo ɗi ma mbi minen alay saago min jiiye président walla min kamno oɗon ɗum ɗo par ce que o yiiɗi ko liggorade min ala hay goto men liggoraki goɗɗo on enen fof ko Fouta umminen enen fof ko caɗele Fouta ɗe gumminen enen fof ko doléance uji Fouta ɗe gumminen sen kaɓɓama yen yo Fouta ɓamtu ha heeɓi hande ɗo heeɓi ɗo en pota ruttade eɗen jindira koye men moni fof ne yiiya hen hoore mum dal ko oɗon message mi anda noon kalɗum ni so tawi ko noon ponmi lelnirde ɗum en jii leader uji men ko Foutankoɓe nelama e men yo jettinan en foddeji men e pandali men keɓen fodde men e nder Sénégal en keɓani wona noon mboɗo yenniɓe par ce que ɓe jottoɓe mbiya mboɗo heela sukara e dow mabɓe mboɗo ullaɓe leydi wona ɗum ɗon ko enen fof ndendi Fouta o son donki haalde peut être que minen min mbaɗi on comprendre holko haɗi on haalde par ce que peut être que wonko ganduɗa koye dow hen jowiti ɗon son kaali wonko bonnanta on
kono gacce min minen to min kaali ɓaadi jiyani hen hirani min ngala hen bottari salaire amen ummaki toon hamin mbawi woytande fuutankoɓe caɗele mumen ko hen min goni kono woto jagguire ɗum ko gañamtumago walla haasidagal ɗum ko leader uji ɗi kaldani ɗum pelle fuutankoɓe ɗen ndenden anniye ndenden miijo ndenden fandare enen foof kooɗen yo Fouta heɓ gueɗal mum e caggal tourné ji mbaɗi autorité ji kewɗi jeehi guila e ministre uji ha eko way noon hol message joguiɗa faade président ha ministre uji surtout heeɓe toon to banggue Fouta e caɗele ɗe ganduɗa oɗon toppiti ɗum yo ɗum caɗele ndew lawol mboɗo ñaago président Macky Sall son excellence monsieur le président yo tinno watta hakkille makko e ɓewnelno e Fouta ɓe mi haalnima ɗum huno koye noftu par ce que rido mawɗo ne hakkude makko e Foutankoɓe ɓe oɗon rido noon ala mo saabi ɗum so wona ɓewnele e Fouta ɓe par ce que ko ɓen cali wirnidde hakkude makko e Foutankoɓe ɓen mbaɗi barrage hakkude makko e Foutankoɓe so tawi noon so sohli Foutankoɓe ɓe o nelan ɓen yo ƴeewo e Foutankoɓe mbaɗanamo ko sohli ko so tawi o neeli moƴƴere faade e Foutankoɓe ɓe ɓen pota wadde barrage hakkude mabɓe koko ganduɗa mi yonnani ɗum hay saaha goto hay seeɗa merci beaucoup yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ko ɗo min kaddata e moɗon saaha goɗɗo kellen jami mbima sa goɗɗo inchallah jarama Allah jarama on jarama merci beaucoup merci beaucoup yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo yewtere meɗen e dawrugol e mbadi gondi on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV en garti e mbaddi goɗɗi on calminama ille on manama jettoɗe e wadde bandiraɓe julmbo wuuri bandiraɓe ko soynoteno so saami hocce bazar boutique to Amérique Columbus ina weltina dendagal wona gorko wona debbo accani hay goto d' abord ƴeewe ngal ñantugal ko bazar boutique gonɗo Columbus to Amérique bandiraɓe kala jiɗɗo weltinde intéressement ya bazar boutique to Columbus accessoire vaisselle comci joɗɗi kono noon onon worɓe on jejjitaka kala kin yodna kala kin ñantire nen bazar boutique kono noon haɗani ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɗi GP kala jiɗɗo neldal paaɗo Amérique Columbus walla jiɗɗo gonɗo Amérique jiɗɗo neldal paaɗo ɗo e Sénégal ya bazar boutique to Columbus bandiraɓe kala ko hesɗi wel ha heddo ñalawma gaɗan e nder bamuli wata hay goto eɗo mon toon jontaɗo soccot saabu mo so bettat numéro o ƴette ɗum e écran o woto kala cimtanaɗo jeehe ñantoyɗe juldinen ar hay so yawti ñantanɗe intéressement